merci nokol ngel fo faari ko huudugo sala rawat vraiment merci mo sigi bandiraɓe paami mbaɗen gonnen ko dernier virage ɓoyata joni certen e bandiraɓe namdalam gongal wonata hande yimɓeɓe nden e réseaux sociaux ji ɗi jiya neɗɗo waɗat jogo sen mum YouTube ene yooɓe hen en hutoro beele to on banggue onon oɗon jogui gartam ɗam ganduɗa taw wona ene ummoro e neɗɗo ni physique taw ummo toon mana koto banggue réseaux sociaux on jogui sermo mo ganduɗa taw wonko jibinan toon e minen amin jogui scène YouTube kono scène o guilmi gudditimo so wona wadde hen vidéo ji ala kono e minen scène YouTube e scène YouTube momi jogui o ko minen joɓatam pour l'instant minen joɓata scène o eyyi minen guittata jawdi amen hamin joɓa scène o kadi wona certain application ngaji nen toon emin pewnirte vidéo ji kadi minen guittata kadi kalisaji amen min mbaɗe ɗiɗo application ngaji pour min mbawa wadde montage hande kam a tinda jogui application tan taw galati ha ɓoyi application watta yobde watta namadem goɗɗum wala hen eyyi koni minen kay sowona toon hamin dañi hen tan neɗɗo yimin tan ittu hunde hokkumin est ce que ɗon mbaɗa concert aji oɗon jaaha e guure ɗe jahon hirde mbaɗon spectacle yimɓe taƴa biyeji ko ɗum nene ko holno wayata neɗɗo waɗa ɗon invité tan walla manan on kaldat oɗon mbaɗa soirée ji ɗiɗi tati walla jamma goto ko naggam yoɓa toon yuda oui amin mbaɗa sa ƴeewi guila min puɗɗi guila min puɗɗi nde waɗi hitande yimɓe jimin kettini min gandi komin mbaɗa komin mbaɗi fayida kadi yidde waɗi hen amin mbaɗa concert aji amin mbaɗa par ce que min ƴetti ko ménagère min jogui ko filmoɓe min jogui commissaire groupe ni au début c'était yuda e def tan ne pamirta début ɗo wonno tan ko yuda e def voilà kono nde ha woni hunde wonti hankedenam ko groupe par ce que déjà min ménagère amen ne hen en waɗi filmoɓe en waɗi ɓeɗo ko yaadiɓe amen somin puuna yaade min jaada e muɗumen pour affaire min jewtude e muɗumen pour wasa wadde wona certain affaire uji taw wona yuda e def tan jeehi wiyata tan koɓe jeehi kam foof voilà donc noon amin nodde e guure somin noddama e guure noddam ɗo wi yuda minen de amin cohli concert par ce que wuura amin wi ko yuda e def tan ɓe cohli min mbiya bo numéro ménagère amin nani noddumo o nodda ménagère ɓe kalde prix kaltoɓe kawri ɓe nelda avance min mbaɗa vidéo jour tel amin jaaha wuuro tel soko 2 jours soko jour goto so oɗon jour yonti min jaaha min mbaɗa concert amin belɗo pattam lam yimɓe fof kadi noko kadi wela machallah kadi min mbaɗi kadi tourné min mbaɗi jeehi ɓundu min jeehi ha Mali min mbaɗi concert aji ha Mali min jeehi ɓundu o Mauritanie o kam à chaque fois min jaha toon Mauritanie o kam chaque fois min jaha toon kadi Sénégal ɗo kadi ɗiɗo oɗo diwan foof mi famɗen toon min mbaɗani tourné ɗon ha Ndioum ha partout création mon no ardata woda ko jiiɗon tan walla on jooɗoto oɗon jewta eɗen poti wadde ɗum eɗen poti wadde ɗum création amen minen yuda somin darodiri tan amin gandi holkomin poti wadde tawi koko faari affaire jalnika nde wonno komin wiyata yuda hoore muɗum ko min woni min hooram personnellement ko yuda woni comédien min ko yuda tan wawi jelde min hooram par ce que yuda somin darodiri tan amin gandi holkomin poti wadde par ce que wona komin binda wona komin mbaɗa répétition wona komin miijoɗo quelques heures uji min jooɗo tan ni min miijoɗo fodde vidéo ji tati walla vidéo ji nayyi walla min daaroɗo hunde tan min guitten vidéo min juurima en même temps walla min gimmoɗo min mbiya yuda wiyami def jiihen ladde jouyen vidéo tellement taw ko vidéo goto min gimmori min jaaha min jouyi 5 vidéo walla 6 vidéo eyi min gara min mbaɗa ɗum montage min ɗumen wona komin jangga ɗum wona komin mbaɗa ɗum répétition wona komin miijo tan ha miijo ɓurtum voilà koye saahaji tan min ɓuuri wawde yidirde ni par ce que so fini o yeehi to foti yaade min mi yeeri pomi yaade ko vidéo tan ɓuuri wawde hawtinde min pour min jaaha min jaaha min mbaɗon tournage min jaaha noon so tawi vidéo goto min jeeyi min après min ƴetten vidéo joyi walla jeegom min garta mbaɗon montage après mbaɗon publié beele aɗa jogui meccal gongal taw tan wona comédie sa wiyama hande ko woni meccal ma taw wona comédie ko holɗum woy hande somi wiyama ko woni meccalam taw wona comédie mbiɗa wawi wiide comme chauffeur kadi komi maçon kadi komi boulanger par ce que neɗɗo aɗa foti janggude gueɗe kewɗe jogoɗa mbaɗa e hakkille ma par ce que neɗɗo e aduna a membot tan ɗum tagi haala pulaar mbiya kala ko soyna yettima kala calmin ɗon wayni mama ala ko ari dumar sona lawol Allah kala ko jiiɗa hunde foof kala jiiɗa gasat woda noon ne gasiri ne yoɗiri walla ne soofiri mais kala ko jiiɗa hunde foof gasat eyyi kadi sa yi tan no rendini ɗeɗo mecce foof ko moftande aduna ko moftande janggo sa yiiɗo hande neɗɗo jiyaɗo wutte hande cooda jiya wutte goɗɗo kadi janggo cooda a soodiranimo par ce que ala wutte codirɗamo ko pour par ce que oyane wawi bonde oɗon lomtomo
hen saha e préparation mon wadde vidéo est ce que oɗon lourde e keblugol oɗo vidéo ko nimbaɗi tan poɗodiron taw ko poɗodiral yo ɓuur moƴƴude non oɗon banggue kam ɗum meeɗa heftade min so Allah par ce que min somi haali tan yuuda wiyatan ko eyi yuuda so haali kadi dev wiyata ko eyi suma ko vidéo mum suma ko content mum kala koye mbawi haaldude par ce que an joni sa sohli min o joni hunde sa noddi yuuda ene gasto wiida ɗo sa noddi kam ene gasto am ɗo taw yuuda tinani to walla tawmi tinani banggue vidéo somi wi o vidéo tellement won hen tan ko caméra fawa dow amen walla kanko so wi mbayno oɗo vidéo tan min suya mi meeɗa lurnirde hen oɗon banggue wona banggue vidéo wona banggue to banggue réseaux sociaux ji ɗi yimɓeɓe ene keewi hen manan fitina parfois catastrophe aji mawɗi mana ene jalta hen holno gurduɗon e ɗum parfois ene wiye kadde vidéo mum yaltiɗo hen walla audio mum yaltiɗo hen tawa ko haali hen ko walla ko waɗi hen ko yooɗani fewani rewani Allah jokkani en ɗam beele on meeɗa hebde accident mbaɗo noon walla aɗa andi neɗɗo ɓe mbima ko mo juulata woodi kono mo juumata ala eyyi mo juulata noon no woodi neɗɗo kala ne jiiɗamo o meeɗa nde o juumi par ce que neɗɗo timmani neɗɗo meeɗa timmude abada kadi neɗɗo so juumi tan yo yimɓe gandu ko juumɗo yo yimɓe ballumo par ce que ko yane hoore makko ene wawi yande dow hoorema an par ce que ene wawi taw ko Allah fodanma ɗum ma arema mais suwa taw donc noon neɗɗo so tawi woni o juumi en mbimo o juumi kaɗen ɗon déjà kaɗen ɗon goppen aybinde neɗɗo ay neɗɗo par ce que min mbiɗa yiya des fois so debbo e gorko o funta ɗum ha waɗan ɗum wonen certain vidéo ji gorko o ƴetta vidéo ji lance vidéo ji ɗiɗon ɗum ɗon hol sababu muɗum hol sens muɗum holko dañata hen ɗum ko namdal premiére holko jomum dañata e ɗum ɗon mi wi gonden ɗo enen mine ma ka debbo min komi gorko mi wima ya film vidéo nelda kam beelam muɗum yidde nene hen par ce que neɗɗo so yiɗima ala ko ronki waɗantema e aduna kala ko namɗam waɗante mais an ɗon noon janggo e janggo guitta oɗon vidéo lança ɗum e nder réseaux sociaux ala to haɗata hol sens ma e ɗum ɗon ko première question deuxième question o woni neɗɗo yo rento gati rentade ɓuuri ñawdade neɗɗo kala to wawi wonde aduna yo rento sa heeɓi guiɗuma jaggu ha tiiɗa par ce que wonto gañuma waali fewjandema hande yimɓe so neɗɗo so tawi woni waɗa ko yooɗi yoɓe daro ɓe kaala ɓe mbiya vraiment kaari de waɗi ɗo ko ɗum ɗon yooɗi vraiment kaari waɗa kon feewi vraiment min belti mais ala kamɓe ko ma mbaɗa faux pas tan ndeɓe kaala aɗa wawi somi faami aɗa wawi wurdude yimɓeɓe duuɓi 15 aɗa waɗa ko moƴƴi hay subaka foof koko moƴƴi koko moƴƴi tan mbatta une minute sa waɗi jumre ɓe jejjiti 15 ans une minute tan 15 ans 10 ans aɗa waɗa ko moƴƴi an koko moƴƴi tan mbatta mais aɓe darde kono hay dara ɓe mbiyata so tawi aɗa jogui konngol battidigol aɗa wasi o rendo ngo aɗa eero kadi population hande e no yimɓeɓe gurdini e guykaji ɗi e drogue aji ɗi e ko nandi hen holko wonata enen fulɓe wonko jeyɗen mais wonko en jeeya wonko gandirɗen wonko kadi en gandidira neɗɗo ham yo tinno hoore muɗum par ce que neɗɗo ɓurandude hoore mum ɓurandu ko yiiɗi neɗɗo foof ene yiiɗi sifrede ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo reno wala mittinat hay bonɗo so tawi ko kaari ka bonɗo tan jomum mittinat eyyi neɗɗo wiyede neɗɗo moƴƴo ene weeli quoi ene weeli eyyi min mbawmi wi tan yen nangodir yen tinnodir enen foof en goto eyyi minen kam ala komin mbawi webde fulɓe par ce que hande kala ɓiɗɗo pullo en andi min ene nanggani min eyyi so waɗani min abonné tan wonko nafi min banggue goɗɗo mais donc noon mbawmi wi tan yimɓe yo tinnodir neɗɗo fof ƴeew moƴƴe muɗum ko nafata ɗum eko manata ɗum eko mantata ɗum so tawi woni tan caggal jarama ene wodno min mbiyanno woni tan ko caggal jarama ala donc noon jarama oɗon tan min mbawi wiide nde wonno neɗɗo sa yiiɗi ɗum ala ko donkuɗa waɗande ɗum neɗɗo kadi so tawi woni o yiiɗima tan yinmo ɗum woni tubakoɓe mbiya quand je t'aime aime-moi so tawi woni o noddima e ma neɗɗo kala ne jiiɗa neɗɗo wima ya are am andu jomum ne yiɗma en forcément par ce que on mbiyami nanni tan aɗa waɗɗo hunde ko moƴƴi ha heewi neɗɗo daara taw isan fou o wondaka ni par ce que o ala e ma haaju ko woni hen ko noon ko tinnodirde kadi e muñodirde e yiɗodirde par ce que so yiɗodirde ala nafoore wawa wonde ɗon yimɓe ko maɓe jiɗodira nde ɓe mbawa nafodirde
ko maɓe tinnodire nde mbawa wondude kala ko jiiɗa aduna hannde ko wonen certaine affaire uji bonnata ɗumen am kaari waɗi ni kaari wini kaari minen kam personnellement guila min puɗɗi ha joni Allah ne dandi min e nadde TikTok ene yeddodire toon ni sa kaari waɗi ɗum ɗo mbaɗen hen débat min min naata e live aji kono somi naati e live mi tawi ko haala goɗɗo kalton toon mi waɗa retiré o en même temps par ce que téléphone mo kam min jeeyi ɗum neɗɗo so wawide mami naata e live en haala ko ɗum naata ɗum ɗon ko 1 gueɗel ɗimmel ngel wona kala ko neɗɗo waɗi bonande foof haale neɗɗo so waɗi bonande ɗum ɗinan ɗum ƴeewen wadde ɗum considéré kaldendu muɗum ko waɗi ko fewani par ce que min waɗi wona goto tan miɗi wadde bonande hande aduna wona goto tan waɗa hen bona wona goto tan miɗi waɗde bonande o waɗi donc noon wi ko so tawi no jamma yahanno ha ɓooya ha minuit wonto ñalaw eyi mo ɗum kumbu ha anna yimɓe voilà faami noon yiɗi wiide wona jammare nde o yiɗi wiide soko tawi no moni fof feeñira ko waɗata ko suɗata ko ɗum hilɓintono feewi voilà ko ɗum won ɗon yeyi caggal ɗum ɗon ko yettude bandiraɓe foof caggal yettude Allah ko julde rasul yettude bandiraɓe foof e kadi e weltanadeɓe kamɓe foof gati minen aɓe beltani min kadi aɓe jaggani min ha feewi aɓe jaggani min kadi aɓe beltani min ni feewi kadi vraiment pulaw ngu kalto kettanɗa ɓe waɗata kettanma min andi ɗum ko gonga nde wonno ko mbiyami gonko ɗum so waɗi yimɓe foof dilli par ce que minen hannde somin jalti yimɓe foof dillat ɓe jaɓɓo ɓe gadda otoji ɓe jaɓɓoro min otoji ɓe jaɓɓoro min sartaji sans départ no yimɓe mbadi yimɓe potani goto foof neɗɗo kadi ta woni artiste kala ne jaɓɓoreɗa andu ko noon par ce que mbima sa are galle a wettanama less seekingo andu ko ngu seekino ko gila arani ɓe ceekanimo ɓe wettanma neɗɗo kala ne jaɓɓoreɗa e guuro kala ne jaɓɓoreɗa e galle andu jomumen tan ko noon gorno ngati yimɓe potani yimɓe kadi en foti mbattu ɗum hakkillaji en foti andodirde ɗon en foti yiɗodirde jaggodira affaire ko woni réseaux sociaux to ko oɗo waɗa hunde hannde aybine oɗo natani yenna oɗo walla mbaɗa ɗo vidéo ma neɗɗo waɗa hen commentaire sa liggoyinomo ɓuuri ɗum sa waɗi dani ɓuuri ɗum sa watti dani ɓuuri ɗum ɗon neɗɗo foti andude oɗon ɗum ɗo oɗon idée kay wondi ko jomum forani yaltinde ɗumen am hokkuma exemple goto mbammi ɗo vidéo ɓokki amen yani mbimi ɓokki amen yani so ɓokki amen ki immaki toɓo wonta toɓɗo laamu ngu il faut ngu daro ɓokki amen yani so ɓokki amen ki immaki toɓo wonta toɓɗo oto wonta doɓɗo ɗum ɗon taw ka joom expérience sa nani ɗum ɗon tan kay anda ɗum ɗon ko sketch won ɗon ko juste une comédie voilà mais est ce que min so ɓokki yani ene wawi hadde toɓo togde ene wawi hadde oto dogde ko mais waji goto o naati hen o duhi haw welti haw woyi o wi pourquoi mbiɗa haala ɗum mbiɗa hertini pulago holko laamu wawi ɓokki janki holko haw wi kamen imbécile aɗa ɗum ɗon ko hunde gandanɗa hoore maɗa min hooram nde keeɗi mi lire message o nde affaire ko hawam dal hay jaɓatem par ce que affaire o hawam dal mbimi oɗo mi ata oɗo kam kanko holko woni yimɓe par ce que kanko woni ko nanta pulaar walla woni ko yiɗa famde ko kalami ko ɗum ɗon neɗɗo foti wadde ɗum attention kadi yimɓe kadi poti andude ɗumen am ko mbiyami ɗo ko tan minen wona pour affaire ɗum ɗum tan meccal ngal hannde komi jeewo TikTok o min jaggiri ɗumen am ko meccal amen normal par ce que hen voilà a faami noon a faami kala ko foti wonde hen min mbaɗaɗa timma kala ko fotani wonde hen kadi min mbatta timma kala cohluɗo min noon deve yuda amin ɗo kala cohluɗo min amin ɗo amin mbaɗi disponible kala ɓiɗɗo pullo e goɗɗo kala cohluɗo min amin ɗo kala jiɗɗo joudude amin théâtre amin ɗo won noddoɓe mais noddugol ngol fewani dal noddugol ngol woni fewani kadi ɗon kadi il faut kadi amin pari jeere kala film wona def min pari walla parani hayso portable jomum film so kadi min naata voilà amin pari jeere kala film mais no yimɓe noddirtini kadi yoɓe gandu kadi fewani par ce que aɗa andi pourquoi min miɗo haalana ɗum sukaɓe waɗoɓe théâtre uji ɓe des fois miɗo wiyaɓe neɗɗo yoppu bose ɓolo ala ko naforma hannde aduna yimɓe mum ko liggade rien ne fait par hasard neɗɗo so waɗi hunde tan andu wonko yiɗi hen kala no jiiɗa neɗɗo waɗi hunde andu intérêt makko nen hen neɗɗo noddumaɗo yo ar joa film itta temedde ɗiɗi temedere hokkuma hol sababu hol sens muɗum mais an jiɗɗa tan ko bose o wiyede kaari def nanay film kaari yuda nanay film kaari hol sens hol sens ande ɗum ɗon hol sens ande ɗum ɗon ko il faut mi yiya sens am mum mi yiya ha feewa mi heɓa kalis jorɗo kon fenandama de wongo liggade ko weccat gol par ce que ko énergie am gaddani énergie am par ce que won wiyoɓe suya guite n'est ce pas neɗɗo wimaɗo biya ar haalanam ɗo ɓeɗo ar dental nen ar haala hen jomum wima min suusa guite donc en cuusɗo guite o kala gayna kadi jara noon wona noon woni aduna voilà en tant que an noon an noddowo an aɗa heeɓe hen des millions aɗa heeɓe hen kalisaji kewɗi mais min
image am mo mbaɗa kam utiliser ha para guitta temidi temene dokka kam à cause zambi ƴeew bose ɓolo yomi artan mbiya miɗen e film kaari kadi min jaranno minen ɗum kam min jarani ɗum kala noon nodduɗo min mbaɗa arrangement min mbiyata ko ma dokkami million ngaji min mbiyata ko ma dokkami milliard uji mais ko foti gasi ko foti wonde ko ɗum wona tan liggodiren sabi Allah e nelaɗo muɗum sen pari kadi goto fof wota galle muɗum jotto sen cohliri kadi ñande wonde kadi garet amin mbawi waɗandema sabi Allah ni kono kam min mbawa waɗandema pour guitta miyetaji dokkami min mbaɗa préféré waɗandema vidéo image o sabi Allah ɓuuri ko mbiyata aɗa funta min noddiri min sabi Allah mbiya min ndemi ala sabi Allah noddiri mon ballon kam somin mbawi min mbaɗatma somin mbawi min mbawa ɓuuri ko noddata min mbiya aɗa funta min ɗo min jadani hen minen d'accord wadde min mami noddu on Dakar wadde mami noddu on Dakar min puntira on min puntira on min seydi mami noddu on Dakar kono min puntira on joni soɗum guddire ko fate docteur Saydou Sow ko wonata mbaygar ɗon bandiraɓe engrais temps o gasi guilnande anande omo heewi wiide jeeyowo lekki yeeyoɓe lekki e safriroɓe lekki gona gotum par ce que neɗɗo en rondo bo lekki tan ene yeeya yimɓe ne cooda kono anda no safrirte kono ene waɗi ɓe ganduɗa ɓe ene gandi lekki so tottima lekki mbiyatma ko ni waɗirte ko ni waɗirte soɗon kaala hen ko fati affaire docteur Saydou Sow mbaɗor ɗon bandiraɓe eyyi ko fati affaire docteur Saydou Sow ko juste tan wiide bandiraɓe ɓiɓɓe aduna o foof gati hande en mbiyata ɓiɓɓe fulɓe walla en mbiyata ɓiɓɓe Sénégal mbiyata ɓiɓɓe aduna o foof kala keɗotoɗo hen erago kala keɗotoɗo hen dande nde yo andu docteur Saydou Sow kankone koye lawol poccingol o rewi ko hunde wande mana ganduɗa hoorema hunde wande fayida o jogui wona funti wona gaare tan mi ɗeni gaare mi ari ala ko gaare cafroɗe gaare mi walla on kadi ko neɗɗo ganduɗa hoorema ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo dariɗo ganduɗo ko waɗata ko joguiɗo médecin traditionnel baɗo ko yooɗi e ko feewi no mbiri on nanni so jeehi Dakar Pikine o mon ɗon o mona Touba korosma Dara wonayi o mona France o mona Italie o mona foof o mona Kanel o mona dal Sénégal foof kala to jaara e mon ɗon waɗa faami noon e yo kanko to jiram ɗo o woy kono benni ben aɗa andi ben ne yaaji dal saw toon kaaƴe en foof jilla toon ceenal en kaaƴe en huuɗo en foof nendete to kanko noon wayi dal kanko dal o mona partout e defol ko kalɗa e holko jogui taggo ɗum eyyi ko par ce que an kam ile o sosnino mo mbuuri ƴam eyyi min kam docteur kam wona komi nani min kam mi nani kadi mi yii min mi joddima e docteur kadi min jewti ko heewi kadi kala ko winomen kadi o waɗi hay sababu garagal moɗon ɗo ko sababude Saydou docteur Saydou kanko ko makko ko hunde lamde ceer eyyi ko liggey mo ko liggey labɗo kadi omo laaɓi ɗum kadi reedu sa ari o safruma kadi sa ari kadi o haalanma kadi leggal ngal e ngal leggal sa waɗi ni a selli eyyi donc noon kala mo sellani yo waɗ feere jokkodire e docteur Saydou Sow celluɗo kadi yo yaha toon kadi ɓeytoro eyyi ɗum tan min mbawmi wiide fulɓe Saydou Sow nanɗo pour fulɓe foof kanko ko o wonino France o wi pourquoi pas ko jogui ko o addata ɗum ɗo e leydi men he o liggodini ɗum e bandiraɓe won France omo liggodiri tuuba o heɓa haalis kono o wi ala il faut adda ɗum ɗo e fulɓe e to ko woɗɗuno ko ɓeyɗo ɓadade joni o addi ɗum ɗo e fulɓe joni o wi fulɓe fof yo dok gara eyyi ko makko koko jangga kadi ko ɗum gandal laaɓgal ceer wona ko ñaltina wona haydara o yitti ɗum France o wona wondiri on o liggodiri tuuba ko omo heɓa haalis makko omo waɗa poche makko o wi pourquoi pas ɗum ɗo mi watta ɗum e leñolam fulɓe gara yam ɓe cellani ɓe ɓe safra ɗum eyyi joni noon docteur Saydou Sow nan noon jiɗɗo foof yo jokkodiremo no wiida wiiri ni ridis e wonde Touba to jaaruɗo e Sénégal fof aɗa wawi hebdemo docteur Saydou Sow an kam janda toon nde ko a selli par ce que ɓuure bortanokkuma min selli min de wono probléme kanko woni France kanko woni France min o addani poulet fof o addi min wonno probléme am somi ñaamino mi haarata joni o rokkam lekki mi ñaami watti haarde eyyi min de def min hoorema mbiɗa foti ƴewde hokkami lekki par ce que an par ce que min def gonɗo mi ala appétit a wiita an a winomi mi ala appétit an a winomi a yahata dow wuuro non mi ala appétit sa yinere mo a selli non ko appétit woni mi ala def appétit yo aɗani ko firti appétit non mi anda woni mi ñamata joni mi ala ñamde eyyi par ce que joni def mbiɗa hersiri hooram seeɗa quoi par ce que joni mi ñamatan ñamnam ɗen gussi mbiɗa sukke donc noon il faut mi yaha toon o walla min leɗɗe par ce que min def subaka o joni mi heewani hassade los jeeɗiɗi mburu def yeyi tati mburu tati ɗi mi waɗa ñebbe ɗi to tati mi waɗa thon
goltomi waɗa boolu an kay wadde yuda so kim neɗɗo yimɓe kadi bottade ndi kadi def mi heewani wottade boolu jeeta tan an kay wadde kam may way ɗiye nayyi maafe ɗiye nayyi maaro e tew jimmi wiidema sa yi toon so kim neɗɗe an ko yimɓe mbatta ñamde il faut mi yaha toon wadde il faut mbollo kam yaha toon il faut mbollo kam yaha toon par ce que toya fedi bandiraɓe mboɗo sikki on dañi welema mawɗo hannde joddade e ɓeɗo sukaɓe fattama lamiɓe te ko mbaɗata ko ene memo en yo kadi so tawi neɗɗo daari vidéo maɓe an tigui rigui mana wonko jangguinta en jetti noon musidɗo men docteur Saydou Sow mo ganduɗa ko neɗɗo pattam lamo kadi gonɗo dalil hande ha jokkodirɗen mana e mabɓe waddude mabɓe yewtere ɓe kaali haala ka ɓe gayni kala cohluɗoɓe haaɓe ɗo kono noon hunde foof waɗi kono gollorte hunde foof waɗi kono yarate hay goto amanta yomay bandiraɓe so waɗi ko gantiɗe golle he min ñaguima yaafuya wonno hoɓɓe men ko Dev e Yuda e ballodiral musidɗo men Amadou Won en calmini docteur Saydou Sow e dendagal bandiraɓe e ɓew liggodirta so waɗi gantuɗe haala he min ñaguima yaafuya so longguere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yilno hen ciao peace and love ha lawol gongol.